Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bismimon e kelle gaɗa nde roɓiɗo jeyneji altine 25 lewru avril 2025 bisimilla mon e kelle gadande roɓindo jayndeji pudortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti ko e 4e conférence sur l'emploi et l'employabilité ɓe garti ko e kolol nayoɓol tawi ko yewtere patam lime goɓe jile hakkude cengɗe ɓe ganda ko leydi ndi hani e ɓen ɓe ganda ko landaji lundiɗi kamɓe laamu ngu kamɓe kala ɓe mbaɗi jungo e fandu gam ƴewtade miijoji wawde ɓunnitade wona gartam sukaɓe mbawa dañde golle kono kadi keble no hannirta ni jayde le soleil arti hen kono ɓe garti kanko horejo leydi ndi o ewnima alay saago ɓesguji leydi Sénégal kaɓe kuuɓal kamɓe kala ɓe mbaɗa jungo e fandu beele ɗum wawa latade no hannirta niyata jayde rewmi quotidien ɓe garti koye guerre hakkude leydi Ukraine kamɓe Russie ɓiɗɗo Sénégal naji ko kaynaga toon to Ukraine caggal ne wonanno ballidiɗo koninkoɓe leydi Russie on mo ganduɗa ko sande jandarnoɓe duuɗe joɓe hatirde towɗe toon to leydi Russie étudiant mo ganduɗa jangde nawno ɗum kono natti e ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe Russie ha nanga e ko ɓen ɓe ganduɗa ko fellatnoɓe e gam wallude leydi Russie jayde rewmi quotidien arti hen en ƴeewoy to jayde l'évidence ɓe garti ko indépendance de la justice wayno jamɗingol kam e wellitare wonande ñawoje leydi Sénégal yiide jayde l'évidence signe d'une rupture sous le gouvernement de Diomaye Sonko Ousmane Diagne le grand artiste ɓe garti koye jamɗingol kam e wellitare ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e ñawoje ɗe ɓe garti yiide wonande on waylo teskoɗe to banggue wonande jeytare hoore mum kono mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal Ousmane Diagne mo ganduɗa ko perɗo lawol jayde direct news ɓe garti koye Diomaye décrète la mobilisation collective kanko horejo leydi ndi o ewni ko moɓodiral gam sukaɓe mbawa hebde golle no hannirta ni wiyete ko l'emploi et l'employabilité des jeunes ɓesguji ɗi mbawa ummade ko yete ko e fina lelto jayde le verdict ɓe garti koye ɗen toɓɓe sappo jogorɗe yewtede e on dialogue national kamɓe ɓe ganduɗa koye gadugol horejo leydi ndi yiide le verdict ne wayno ñande nogas e jeetati lewru mai ha totta nayyi lewru juin 2025 jayde le verdict arti hen jayde le peuple quotidien ɓe garti koye Guy Marius Sagna ewniɗo laamu leydi Sénégal nde wata ƴewtade darde e jogogal hani e to banggue wonande omo ganduɗa ko kay tigoni jagorɗo Moustapha Maba Guirassy o jagorɗo kalfinaɗo jangde e lesɗe nde to banggue wonanɗen copreje toon to jagorgal mum ɓe garti e ndin kasitari ndi ganduɗa ko dépense ha hen no mbiyan ko waɗa hen ko abbi koye 130 ujunere ko noon nde kay garɗingol nokku mum bureau mum million-ngaji ɗiɗi e copreje men franc CFA goto e tappi e bureau mum ene tawe toon tawi jaaru mum ko million e copreje men franc CFA hani to banggue wonde ko yiyete ko passation des codes des marchés kanko Guy Marius Sagna o windi hen ɓatake fewde laamu ngu nde wata ƴewtade ngal jagorgal ngal Moustapha Maba Guirassy jayde le point actu ɓe garti koye alliance pour la république kañumen daari jattinade gam huccodirde e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni laamu ngu gam daranade ɗiɗo eɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe taweteɓe e ɓen ɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe ɓe omo ganduɗa ko Moustapha Diop e Ndeye Saly Diop Jean yiide jayde point actu alliance pour la république arti yiide wonande Moustapha Diop yaltino e lande APR ko noon ne Ndeye Saly Diop Jean ɓurɗo ɓattade mo ganduɗa ko nouvelle responsabilité mbo Amadou Ba e yiide point actu beele hande maɗum won fartague jayde ɓen ɓe ganduɗa ko takko wallu e yadiɓe mum itta on boycott dutto to jawbawal guendire leydi Sénégal beele daranade ɓen ɓe ganduɗa ko ɗiɗo e jagorde taweteɓe toon to assemblée nationale jayde tribune quotidien ɓe garti koye Pape Alé Niang caggal nde on rapport nde waɗa rajouté wonande au cours conseil constitutionnel saabi kanko Pape Alé Niang o arti e fewde ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe Pastef e yadiɓe mum ne mbawata jabde gonga e kala saaha so tawi dañi ko yiyete ko polgu walla ni e jango e holliti wonande oɗo conseil constitutionnel caggal jaltal mum hollitta tan wonande ko ñawoje leydi Sénégal daragol mum hani kadi e tidde ko yetno e ñawoje ɗo e nder leydi Sénégal jayde source a ɓe garti komo ganduɗa ko miñiraɗo e Farba Ngom pawaɗo junggo on mo ganduɗa ko biyeteɗo Demba Ngom moɓe gollita wonande ko commerçant alimentaire mo ganduɗa ko hakkude Burkina Faso Gabon kam e Côte d'Ivoire nagaɗo moɓe tuumi juuɗe mum laɓani ene naati tigui e ko yetno e alhaali Farba Ngom jayde las quotidien ɓe garti koye facilitateur du dialogue national le système politique horejo leydi ndi toɗɗi komo ganduɗa ko docteur Cheikh Gueye mo ganduɗa ko kay tigui woni gaddo yawte hani jokkodiro hakkude laamu ngu kam eɓe ganduɗa ko cengɗi ɓe ganduɗa ko dilloɓe ɓamtare leydi Sénégal ha e lundi
heddiyankoɓe ɓe yiide jayde L'As quotidien ko docteur Cheikh Gueye woni mo kanko horejo leydi ndi o hooli o suuɓi ɓe garti e nouvelle responsabilité kañum ne yalti caggal on rejet mbo loi interprétative mbo Amadou Ba ko ɓen ganda ko nouvelle responsabilité yonni wonande ngal ɗon tabal jayde L'Observateur ɓe garti koye pôle judiciaire financier ko kañum fawi jungo e mo ganda ko Sidi Diagne tawi ko gardiɗo groupe Excaf Télécom wande o rewra ko ete ko blanchissement de capitaux tawi abbi koye milliard jeenayyi e copreje men franc CFA jayde L'Observateur arti hen kono ɓe garti e Demba Ngom miñiraɗo e Farba Ngom pawaɗo jungo moɓe kolliti wonande jooɗi mum labani e ko yetno e ɗum ko Farba Ngom a nanguira ene jeeya hen mo ganduɗa ko kay tigui woni Ismaïla Kam e Biran Ngom jayde en relief ɓe garti ko toon to Linguére 335 hectares herbacé ko kañum yaadi e ɗin cumuje e hitande 2025 jayde Walf quotidien ɓe garti koye emploi et l'employabilité lutte contre le chômage ngam wawde wallude sukaɓe keble daña golle no hannirta ni ittude ɗumen e fina lelto saabi kanko horejo leydi ndi o ewnima moɓodiral ɓesguji leydi Sénégal Adama Lam goto e taweteɗo syndicat mo CNES o holliti alay saago laamu ngu fama wonande secteur privé o woni koye hoore musorde caɗele taweteɗe hen jayde Walf quotidien arti hen jayde Sud quotidien ɓe garti koye défi du chômage l'emploi et l'employabilité des jeunes hani e ko yiyete ko ɗo e nder leydi Sénégal sukaɓe ko yiyete ko final lelto hani e caɗele to banggue wonande wasde hebde golle saabi kanko horejo leydi ndi o ewnima ɓesguji ɗi kala ne mbaɗata jungo e fandu beele mbawa kebde golle no hannirta ni jayde Sud quotidien arti hen jayde Le Quotidien ɓe garti koye le Sénégal sous oxygène pour 3 mois MCCI américain prolongé ɓe garti koye kanko horejo leydi dowlaji dentuɗo Amérique Donald Trump hokki leydi Sénégal lebbi tati ko etno noon MCA ɗen golle wawata yuɓɓinede lebbi tati tawi koye on projet mo Millennium Challenge Corporation yiide jayde Le Quotidien ɓe garti e ngal gollol kolol nayobol hol horejo leydi ndi arti koye to banggue tottude sukaɓe golle kono kadi mbawa heblede no hannirta ni jayde Le Quotidien arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw pindi TV ko ɗum woni komin dominnomon e kelle ganane robindo jaydeji adi men ko altine paɗo so hawre welede Allah